Kala mbo janngaani, jannginaani ka daaba bannde en. So a janngaani, a jannginaani ka daaba bannde en. A waawaa humpitaade ko woni e aduna he so wonaa a janngu. A waawaa humpitaade ko woni e diine he so wonaa a janngu. A waawaa humpitaade hay dara so wonaa a janngu. Jaŋde woni afo ngalu. Sabu kala ko paggiɗaa, jannguɗo fuuntan ma heɓta. Kala ko paggiɗaa, jannguɗo fuuntan ma heɓta. Yeru, ɗii ɗoo nayi hannde dariiɗi ɗo, doktoreeɓe nani kettiɗi haɗi laaɓi. Hannde o, doktoreeɓe ngarat pinngana amen ɗo, nawa e amen capanɗe, capanɗe ujunnaaje, tawa homin mbaawno ɗum waɗande koye amen. Rippasuuji nani ngadde, nawa e amen capanɗe, capanɗe ujunnaaje, tawa homin mbaawno waɗde ko rippas koye amen. Sabu hannde ɗee ɗo gawƴe makkaari, e ko huɗum ko min njogii hannde. So min njogino expérience mum e ganndal mum, min peewnano ɗum haa feewa, min ndaña rippas, tawa min coodiyani rippasuuji goɗɗi. Waɗde pulaagu yo janngu. Pulaagu so janngaani wonta hoonaade, mbo janngaani wonata laamɗo. Min ndesndami pulaagu tan ko njannge njannginon. Njannge njannginon, keɓton palasuuji mon e nder aduna he. Ɗum tan woni ko ndesndami pulaagu.